yamde jetti silmaji capantati Conakry yamde jeenay silmaji capantati Paris odo saha woni wakkati nantinde on kabaruji di Abdoulaye Dikko tobbe mawde kabaruji meden di handen to leydi Guinée haalaji kewi e bangal pelle politique leydi ndi caggal nde tonga e kaldal hakkunde bibbe leydi ndi kala tewto horwa ko Guinée kina tawe an hakkunde duubi 35 e duubi 75 ande non ngal kaldal pelle kewde en jabalino tawede sembinde kaldal hakkunde Mali e Kudouar fa kawral hebe dum sabi so nelabe lamu Kudouar ana tawano Bamako alkamsare kengen yimade majum yo wallude yoppere konu ko be Kudouar capane nayon e jeegom e jogabe ton gilla ko buri lebbi joyi hoore jolidi Ukraine Volodymyr Zelensky timmini dawol mudum to leydi America mo tewti hono dido leydi America wallere Ukraine kaaki kabordi be da jati wallude kaaki di yalla Ukraine an heddo e jabbade janugo leydi Russie handen yo aljumare nogay e tati lewru sappo e dido bordeaux e hitana udnaji didi e nogay e didi teddube hedibe RFI fulfulde onon e jam e arane kabaruji di to leydi Guinée ton alalbare jabbine joni nde horejo leydi Guinée dum arde lamu fadde leydi ndi colonel Mamadi Doumbouya mo hokkama hono ko tonga e kaldal hakkunde bibbe leydi ndi ko fawidi e jogala lamu leydi ndi e de tobbe tongade ana hen ko fa bi leydi Guinée wawa tewtoro hoore wa ko leydi di kina tawe an hakkunde duubi 35 dum so fandi so heewi padi bura duubi 75 nde tobbere e tobbe kurde godde an gaddi hono soyfa mawka e bangal pelle politique leydi ndi jantore Mamadou Jongasiba ngol cimtol ino lundi mijoji bibbe Guinée duudube pelle politique e nder leydi Guinée Dr Saliou Bela Diallo horejo nde fedde politique wietende Afia tawdanonde nde jonde ino hollude ko miiji kome yimbe buymobo ndiri burbe ben inni koyo wade ley e dow duubi ley yidin fi wongol candidat présidentiel hara ko 35 ans duubi dow yidin hara ko capande jedde joyi wobbe wino e capande jeego e joyi burbe dowdude ben baale ko démocratie wona ko dum dom haray fotnato haray ko wongol candidat ka présidentiel on tigi heba ko fandi wo duubi 75 e ko duudi wo duubi 75 ngol cimtol happangol dabbobe laamu duubi 75 eno yaltini Sidia Touré horejo nde fedde politique wietende UFR e dabbugol laamu e woti aroje den Sellu Balde jettana wonde fedde politique yewtere eno holli ko samakala jokka meme come margo me yato jamao o yewtere ko fudda kon hari metawanoka metawaka metawtake tanke ko nombe fala pour le dialogue ni hay samedi fijudo ka assemblée générale diame UFR UFDG woni ka RPG taria wattake fi are ngoto adna ka yardo hande gette États-Unis lando yetudo lamu ko duubi jole o hendi lamu ko fi no be hendoro on ko président Sidia Touré ko sama kala be jokki haray non bibbe Guinée duudube eno habbi andugol si taybe hoore be ngulamu faddehu jagganengol cimtol Mamadou Jongasiba Conakry RFI to leydi Gambie ton tefore ana jokki caggal honde laamu o Gambie nantini hadi saminere laamu talatare jabbinende alkamsare kengen goto e yimbe tuumabe nangama nono woni no ardibe Gambie nantiniri e jayndeji hankasen hibbi yimbe joyon tuumabe nangabe fa hannon idon ana keddi e tewtede lamduldu ana kewi hono non e kabaru nde saminere laamu sakkande to leydi Mali ton hono pelle jugide kaborde e tawade du hono pawino jungo e talkuru jam e deejere hakkunde mum en e ardibe naadu e laamu leydi Mali ko wadi hitan udinaadi di e sappo joyi den pelle kolliti hono cindi goldal hakkunde mum en e laamu Mali e kabaru ndu talkuru ila jon faande leyde pelle drende haybade golle talkuru ndu noddi batu so kaldal wada sab majjum e wiide pelle laamu fadde leydi Mali daraki e darne mudum fa yalla ndu talkuru no wirani ana gollire jantore Abdoulaye Diallo ko coordination des mouvements de la Zawad kawtal pelle kuluyankobe burbe ben harako tuwa regbe e kadi arabube dartinobe e hare lamu malingu kono kadi e yoga e ko muji jogidi e kabirde e sifunobe wano o gaccia wondube e Bamako e pellital dartinde tawgal mabbe e ngal adundiral ngal pellital mabbe ko ha tumbondiral hakkunde mabbe feejodabe be wade e nokkure nde wona e nder Mali ko yo witi e garojum ngal adondiral tintini cimtol ngol en pelle holli mette mabbe ko fati e darnde hoorebe laamu fadde ngum ngam sinugol on aadi fi jam e weddetal bibbe leydi de fu tabita
kono e nder ngol cimtol ɓe eri kadi pelle faabayɗe to bange nguura yo ɗe wallu yimɓe lorriɓe eɗen diwe wano Menaka, Tombouctou ha Gao sabu hewɓe dogi fattoyike ɗen diwe ko rafi ndenangu waɗi kadi ha temeɗɗe yimɓe wasi hen pitali mumen eɗen diwe ɓeydi cimtol ngol. E kabaru leydi Mali fahan sakko du hakkunde Mali e leydi Kudowar alkamsare kengen hejaɓe laamu Kudowar ana tawano Bamako lamorde Mali immaɗe majjum yo sembinde kaldal hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi yalla kono koɓe Kudowar nangaɓe toon to leydi Mali ana joppite e ngol dawol jagorɗo leydi Togo kala finade gollidal hakkunde leydi mum e leyɗe goɗɗe ana tawa nde wonno ndi leydi Togo kayum halfina kaldaɗe kawral hakkunde Mali e Kudowar e banggal nangere ɓe konunkoɓe jantore Minati Diallo. Kenyal woni go ko hareɓe Côte d'Ivoire ana immina nelaɓe mun yaade to Mali e alhaali nangugol ko nun koɓe Abidjan to Bamako ana ɓuri lebbi 5 ardiɗo heƴaɓe Abidjan nantini yiidi e horejo laamu hakkunde Mali colonel Assimi Goïta e witene Birema Ouattara o waɗi e haali e li lebbi ƴaɓɓiɗi yo rafi pamral hakkunde leyɗe ɗiɗɗe ɗum woni sababu yettagol maɓɓe e Mali ngam yewtitinɗe e ardiɓe leydi ndi caggal ɗum ɓe joddike e jagorɓe Mali e ley maɓɓe Abdoulaye Diop kalfinaɗo gollidal leydi mun e leyɗe goɗɗe e nde jonde heƴaɓe leydi ɗiɗi ɗe pawi jungo e talkuru wondu latade sababu newnugol nanodiral hakkunde Abidjan e Bamako e balɗe garoje ɗe e ngol dawol heƴaɓe Côte d'Ivoire nelaɗo leydi tottandi teddengal surore hakkunde Côte d'Ivoire e Mali ɗum woni Togo ana tawano e kawrite ɗe Robert Doucé jagorɗo Togo kalfinaɗo gollidal leydi mun e leyɗe goɗɗe holliti weltare mun e anniyaji ɗi ardiɓe leyɗe ɗiɗɗe ɓami ngam sembinde jan hakkunde wonduɓe imminaɓe Côte d'Ivoire nantini jiidi e konun koɓe 96 heddiɓe uddade to Mali ɓen ana celli basi fu ngalda e kabaru Kudowar fahan e sariyedu hono tumaɓe wargoji Grand Bassam eɗen meccito alal bare nde procureur tewti kala hono tumaɓe ɓe fof ɓe pawe kaso kadde gurdam maɓɓe alkamsare kengen avocat en ɓeɗo tumaɓe kayen tottanno konngol ɓe tewti tumaɓe nayon nangaɓe ɓe fof joppite hono noon jeɗɗono woɓɓe du hono tumaɓe ɓe nangaka ɓe kañum en du laɓɓine e yesso saria caggal noon nde banggue ɗiɗɗi fof keɗa hankasen hono daraniɓe e ka saria mbiyen daraniɓe ñaworde ana carti timminde ɗum woni timminde nde ñawore alal bare nogay e jetti ndu lewru no gonɗene muɗum ndu to leydi États-Unis d'Amérique hoorejo leydi Ukraine tawanoɗo ton alal bare ƴaɓɓene joni nde e dawol Volodymyr Zelensky sefiki yesso député en e sénateur en leydi Amérique ele majjum mo holliti leydi makko Ukraine ana hasiguindi e balligo kaɓorɗe leydi Amérique balligo ɗu timmuɗo yalla fa han leydi makko Ukraine ana heddo e jokkude e sakkade hono janguji konunkoɓe e leydi Russie jantore Thierno Modumba ko e nder suudu hewndu tef Volodymyr Zelensky ƴetti yewtere ka congrès o suɓi yewtude e haala engele haala American o eɓɓi andingol dentalngal wondema ɗe hare wonaafi leydi makko ndin tun battane ngo piiro hollay ko e noone aduna hombo ɓiɓɓe men ɓen wuroyta Zelensky inni dokkal mongal ko gollitirɗum fi démocratie e ndenagu aduna on fop o ɓeydi himo andi gila lewru aroru république naɓe ɓen ardoto suudu député en argol Zelensky Washington yiida e Biden gite e gite hino holli wondema hare hakkunde Russie e Ukraine hino natande sagara hittuɗo Moscou hino ɓeydude naɓugol kaɓirɗi e bonnugol cuuɗi courant fewndo jangol ko ɗum waɗi ardiɗo Ukraine on hino doomi kaɓirɗi o inni o missile Patriot mo Biden o kimo yonatako o dartora Russie no woniri wo Washington wonani Zelensky dingira towuɗo no aduna on fop nanira noddandu makko kalawol makko hotugol lanɗo Ukraine on tintiduno e lanɗo Pologne on me yewtuno fi eɓɓoje hitande arore Zelensky inni ka mediaji rendo Pologne ko naɓidal Kiev hiɓɓugal gila hare ɗen fuɗɗi to leydi Afghanistan caggal nde laamu yamiri haɗude hono sukaɓe rewɓe e janngude e ley université ji talata ƴeɓɓine nde alkamisare kengen jagoɗo kalfinaɗo jande dow wuure holliti nde yamirore ɓamama saabu de sukaɓe rewɓe ɓe teddinta ɓornaki ke saria e yamiri ɗum woni suddo suuɗa calɗi muɗum foof kasen du won jandeji ana toon ɗi nafa muɗum walana ɓeɗo sukaɓe rewɓe teddintadu neesu e diina maɓɓe
yamde jetti fawi selmaji capanɗe nayyi ɗo e lesude haalirde RFI fulfulde bisimilla moon e jokkitade ko heddi e kabaruji ɗi e jaɓɓade Rama Diallo e yeftere coftal ɓalli e yeftere coftal ɓalli Rama Diallo a salminama. mi salminima Abdoulaye. ene puɗɗiran Ligue des Champions e rewɓe to Europe. non Abdoulaye rewɓe France ɓe Paris Saint-Germain mbasi tati ɓolum kenga yeeso diɗal Chelsea ngal Angleterre ka ɗum haɗataɓe jokkude piiɗiɗi ɗon nayaɓal ngal ɓe lamni no hono lawol maɓɓe dow gilla fijoji paltiɗi ɗi ni woni aranan nde ngal diɗal ana jaalo Paris Saint-Germain taw ko caggal kawre sappo ɓe keɓayno fanden hono wasude ko waɗi ɓe kenga ɗum diɗal Real Madrid kañum hawi KFF Vlasnia 2-1 hankin Olympique Lyonnais e Juventus Turin kamɓe tampodirino alarbare faltinde fato timmude mbaddu goto waɗaka OL ɗiɗaɓal e guɓal tataɓal ngan caggal Arsenal ɓe keɓan jokkude e fijo nayaɓal aka Juventus Turin e kañum yalti e ngo fijo e ɗenɗon kawre Abdoulaye Nogay lewru waruru nde wonno ko etodiroɓe e nayaɓal Ligue des Champions rewɓe Europe hikkaji o en heɓete andede. leydi Zambie heɓi ekkito keso. non Abdoulaye inde makko Avram Grant inde makko o taw ko kanko woni ekkitowo kinɗo Chelsea to Angleterre hakkunde hitande ujunaji ɗiɗi e jeɗɗi yaade hitande ujunaji ɗiɗi e jeetati o ɗoytiran joni ngal diɗal Zambie fa yaade duuɓi ɗiɗi caggande e ngal diɗal du wasi tawdede hono kipuji Afrique e kan welliɗo ɓi Israel o gorko mo duuɓi 67 ko andanɗo Afrique o ekkitino diɗal Ghana fonde duuɓi 3 o yahrino ɗon fijoɓe Ghana ɓe fa final kan hitande ujunaji ɗiɗi e 15 Abdoulaye caggal coupe du monde FIFA kañum du walti e darde équipe uji bangal fiɗa ballon kenga wonno koɓe kumpiti ɗum ɗon weltere waɗi e darde équipe uji Afrique non ɗo Afrique Maroc ngal diɗal Afrique kewtugal fato ɗiɗaɓal timmode coupe o ɓe keɓi taɓande mawde Abdoulaye kamɓe woni nokku 10 e kippuji adunaru kangal du woni ardingal joni diɗe Afrique Sénégal kam fonyorok en gaɗa e lunde nde tawano Tunisie kam waylay darde muɗum 37 e diɗe adunaru ɗo Afrique ɗum ɗon waylaki du hono caggal nde ɓe jalti e jeetaɓal coupe du monde tawi du ɓe keɓi darde hawde France goten e ɓolum fadde maɓɓe jalton Cameroun kam heɓi darde lobbere caggal nde ɓe fanden ɓe etodiri e Serbie wasuɓe waɗude ɓe mbaddu ɓe ari du hono jalade Brésil fadde maɓɓe yaltude e eto coupe du monde hitande hikka nde darde maɓɓe ɗo Afrique kam yehiri e caggal saabu jaytugol maɓɓe hono e kawre ɗe ɓe tawrano ɗo Afrique ɗo jaram ɗo joni keɗoɗen na hono toɓɓe mawɗe tawade on jewtidi e Fatoumata Sisawane e yeftere on tottama konngol ko waɗno hakkunde altinere e alkamsare kengen ka ñoggangol on toɓɓe yewtade ka taskaram on tottama konngol e nder nde yontere e altine on hollime jiyande mon ko faati e ɗe tindodire addi timmal e ngal timmal folotiro desewal aduna yankowal fuku koyngal Qatar. Omar Amar Sango immade kati Bamako e min ko noon mijurnomi Argentine gagnant France ko noon laati jonno laataki no newori haade ɗum newade e faamu an ko Argentine yaawi yaltinde joueur muɗum biyeteɗo Di Maria o sanne France du entraîneur muɗo o hosino bonnude macco o jonno macco o sakiti gasude jungo makko mo yaawi yaltinde Dambale e Giroud mo yaawi yaltinde joueur ngaji makko sanne kono remplaçant en ɓe silike golli sanne tawede commande ka kañum wofi penalty cakitiɗo o fof ɓe golli kañe kaba bingal fof ɓe golli sanne. Ibrahima Ba Gambia ko ni ballon ko arsike premier mi-temps français ɓen ɓe waɗi ko kelɗi entraîneur maɓɓe waɗi ella molanaɗo nattingol makko Dembele oɗo tawi ɗum ɓe duwaka natude par ce que ɓe yiyani fus kono nde o sansi sindi seeɗa toujours ɓay si tawi arsike on haari ko ɓeyɗaji Allah on joni arsike on ko ɗum waɗi ɓe ƴetti fof nanduno kadi Argentine ɓe mari joueur ɓe kelɗuɓe kono France e Maroc yaari ni ha ɓeeɗa hewti demi final ɓeeɗa hewti final ko ɗum ɗon waɗinmi ɗuma seeɗa men miɗo anno Argentine ɓe kamɓe en Brésil ko kamɓe hoola goɗɗo e maɓɓe ƴettay
ko honno ñaawirɗon no jawle hertinanaɗe ñawdugol ñaw coronavirus ɗen hutora non e nder leyɗele mon. Ablaye Dial Gambia ko fati e jawɗele ɗen hooreɓe Afrique ɓe mbeɗanoma ɗe sababu haɓade coronavirus e leydi ndi gonmiɗo mi sikkani ɗen ɗon jawɗele wonɗo ɗe keedi yimɓe ɓe gandanɗane ko kamen hato jinno pour weɗede ɗin ɗon jawdi waɗino ɗo coow ha addi ministre mo gandanɗane ko kanko jogui wallu cellal o waɗino démissionné sababu coow haalis majjuɗo mo gandanɗane ko beeranoɗo pour yo yimɓe mballitor gila e wiyanoɓe kamen gonde ñawu o ha e doctoroɓe wallatnoɓe wonduɓe ñawu o ɓen ɗon foof dañino ɗo caɗele ha kame hoore mum ɗum ɗon mi sikkani wonɗo keedi e Afrique naɓe. kaali ɗiɗɗiɗo social babe murtani fate kaalisaji waɗanoɗe sanga coronavirus hay minen ga murtani ga min jani hen gonga gati wiyano nde coronavirus o ari nde ɓe mbi lebbi tati kuura yoɓetake ndiyam yoɓetake kono ɗum kam woni fenade caggal ɗum hay nokkuji goɗɗe ko yoɓatano kuura yoɓata ndiyam ko ha lebbi tati ɗi timmi ko ɓe jomnitima hen ko ɓuuri koɓe jomnittano hen ala fof komin jii hen minen kam ko fate nafoore kaalisaji garɗi kam hay batte min jani hen. E alarba en yewti fingal pellital faransi newingal alhaali wiisa e nder yoga e leyɗele Afrique. Diallo Saydou Yero Guinée Conakry leyɗe mawɗe fof nani hande jeeri nder mbadda dandon gara yiilade ɓeɓe Africa pour an ka wawde golladade mumen en jii ko ɓooya nder ɗeɗo balɗe président Amérique noddi leyɗe africain fa heddi leyɗe ɗe laamu militaire woni muɗum nde 3 jours eɓe réunion wona maire pour en cas défendre intérêt personnel leydi muɗum enen mbiyeten ko France yo teeɗe ɗe visa mum toon yiya tawi so yaltinta janggo jam o rokkira maire mettade puissance jogui dolɗe fo hande gandi deka ko Afrique jogui aduna o jogui jawle fannu kala e fannu jawdi aduna no jogui kono ɓe mbawa golle ɓe ngala ñeñal mum wadde noon ko ma waɗe ɓe ngala ɓe gollirde e mum. min Hawa Diallo sowɗo e Paris wokkigol visa pour hakkude leyɗe Afrique hen dantanje e leydi France yinno ɗum itti ko noon kadi ɓe garti hen ɓe gandi ɓe tawi koɓe jinno wadde ko wona noon saabu ɓe ponno darade pour ɓe mbiya ɓe guitta ko ɗannule ɗe ndewani lawol kono kam keɓɗo no ardi waɗi déposé visa mum hen woɓɓe gara ko pour jangde addata ɓe woɓɓe ko métier jangata hen woɓɓe ko garde keɓa liggey nafa caggal ɓen kam fotaka dartinde. holko woni jiyande mon en nde ñawore capitaine Moussa Dadis Camara hoorejo kiɗɗo laamu faddew Guinée ko faati e alhaali warangoji 28 septembre. Diallo Samburu Cambo ñawore wonde leydi Guinée hande ɗiɓe haalde ɓe fof min ko Dadis haalata ko ɓuuri wonde gonga saabu sa nani e haalullaji makko tan andan kay ko wonnoɓe hen ko wayno Sékou Ba Konaté en ɓeɗo ɓe garani ɓe Alpha Condé en ko ɓeɗo tigui gonno to caggal makko to kanko noon e nder haala makko one holla tan hay hunde ala ko anduno hen on saaha ko militaire tan kanko woni président ante omo haala taw noon ko gollete less ko ɓe gollata o wi nde ɓe jogori wadde 28 septembre nde Alpha Condé ƴetti avion mum hucci Europe Sékou Ba Konaté o on kañum ƴetti avion muɗum hucci hedde Masanta en Zérekor en ne tourna toon hay on waynaki mum o andi kay ndeka tigi ko janfaɗo ko puntaɗo e nder haala makko. Aissa Diallo Gambia ko fati ñawore Moussa Dadis Camara ko wiya e makko ko tawino wode makko de foti ko ñawede o ñaawe kadi ñawore lamde wondude nunɗal e peewal e timmal kala ko kuugal payngal makko onoto ñawoɓe kadi ñaawmo ñawgol laawgol. En ka taskaram on tottama konngol e altine arore. a jarama Fatoumata Sisa wane keɗɗen ɗo toɓɓe mawɗe tawaɗe on jewtiɗi e makko e yeftere on tottama konngol ko waɗno hakkude altinere e alkamisare kengen hande ndu so Allah jaaɓi yamde 13 so fawi silmaji 15 on cilminte e yeftere wonde on tottama konngol. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi aljumare hannden 23 lewru 12 ɓordu e hittan ujunnaje ɗiɗi e 22 gonno to leydi Guinée haalaji keewi e banggal pelle politique gonga e kaldal hakkunde ɓiɓɓe leydi ndi kala tewtowo hoorema ko Guinée kina tawe e famɗi fof ana hiɓɓini duuɓi 35 heewi du fof paɗe ɓuura duuɓi 75 ande noon
ko tonga engal kaldal pelle kurde leydi Guinée e jabali e tawede hen e sembinde kaldal hakkunde Mali e Côte d'Ivoire fa kawral hebe dum woni ko sabi so nelabe laamu Côte d'Ivoire ana tawano alkamisara ke ngenna Bamako lamorde Mali e made majjom yo sembinde e kaldal hakkunde deedo leyde didi kawral hebe dum sabodu yoppere konu ko be Côte d'Ivoire ciapane nayon e jeegom jogabe tonto leydi Mali gilla ko buri lebbi joyya Volodymyr Zelensky timmini dawol mudum to leydi États-Unis d'Amérique mo tawano ton alal bar jabbene joni nde e majjom mo tewti America beeda fa han ballal mudum kaborde leydi Ukraine yalla en sakko torraji e leydi Russie teddube o jarama do katane kabarude handen dokkodiran sarti so Allah jabi muyi altinere yamde jeddi sinmay capantati e kabaruji goddi